الذي لا تجد ما تو آل محمد أسد الناس أداوة بور ساتودي يمبي فو تو غانغو للذين وانند بين آمنوا بين غاندا إنين غونغين الله بور أنجي دومين أدونا هي اليهود هو يهودي غوب أي زيف أدو أو مومداس بور أنجي ديني كو زيف ران زيف دي أدو أو مومداس بور أنجي جودو كو زيف نون الله faami yahudi yank dan dangal aduno fof kanyum budi ande dine ah budi ande jul wala tajidanna walladheena ashraku be rewobe jalengeji be ne kadi jida dine makkanabe wala tajidanna ma taw kadi agarabahum budi ballade julbe ma waddatan agarabahum burbe ballade mabbe ba waddatan yidilleena amanu wanande ben be ganda ko julbe buri yitti dumen allazina ko ben galu wi no bi inna minen kayna sara ah ay an nasara en tubu ko be kereteji be buri yidde be buri ballade yidde julbe be buri ballade yidde julde ko be ay amrik nabe be ko sifuji buri hewton be fo buri andi jul ay fares de wonno hebe nafi gebe ko be buri ballade seeda be buri wawde joddude julbe maslahaaji faami de Allah yuhul ko wadi non o wi zalika burde ballade be yidde julbe bi anna minhum sabu enema be kambe be do enema be kissisina andube enema be ruhbanan e soriji wa annahum kambe kadi la astakbaru mawni kina ki rewde gonga hono no yahudi yankobe e makkanabe no mawni kini yidde go rewde gonga ni kambe mbayan non aya o jippi koy dental najjashi arnobe makka do arnobe madina en gummi hafti ne laade jangani be qur'ana yasin be goy be jabi allah be bi ko dum nande qur'an atil isa ko woni sababu hitande ne laade allah sallallahu alaihi wasallam nela ene yaray dubi joy istadda ala azal kufari istadda azal kufari to e heferebe chatti ene laado Allah woli man aslama e ben jabbe Allah walam yakun umira bi jihadin on saha o yamiraka yo haboye fa amara sahabata alladina la azwat lahum bil khuruj ila ardil habsati o yamiri sahaba be ganna gala dole be yo njaltu pay leedi habsi ko hel hijratul ula dum woni fergo adigo wa gala o wi de o nelata be de wi jihe pay habsi wi inna biha malikan salihan la yazlimu indahu ahadun wallam do mojjo nan ton hay gor tognataaki ton fakhraju ilayhi be jalti fakhruju ilayhi jalti pe makko hatta ajala allah lil muslimina farjan ha allah wadana julbe ko wete yoldede fakhraja ilayha ahada asara rajulan sappo e gogo ahadu asara anane sappo e gogo gorko be jalti wa arba niswatan e rewbe be ganda niswatun e rewbe nayo sirran ben cuudi e rehena usman ibn affan e jom suudu me ruqayyah bint rasulillah fakhraju ila al bahri be payla be paymayo wa akhadhu safinatan be nangilara be nisfi dinari fodde feccere menkelde be jubilana ka be pay hafsi wa zalika dum don non ko rajab koy sahara jam be jehi summa tataba al muslimuna saha safo woda jado tulbe dewdir hen jahatan fa kanu habe gonoy isnaini wa samanina rajulan habe gonoy chapan be jeetato e dido gorko taw rewbe gala hen cukolo gala hen falamma kanat wagatu badrin nene walde badri de kewi wa qutira fiha sanadidul kuffari he ferebe mawbe be bara nyane hen abu jahli en hankande be nadri en be fonyane hen bara qala kuffaru quraish kufa he ferebe quraish go mbi on bari hohobe amen kono inna tharakum bi ardil habsati jobtago mon ko wonbe habsi be mamin taw min monnya be bi barat fa ahadu ila najashi ngare mbadeni be dey kambe he ferebe be mbi ngare itten kange men nelden lamdo gondo masalan habsi o wabasu ilayhi rajulayn min zawi ra'yikum yewe worbe dido jojje modon nelon ton da allahu yu'likum man indahu li yaqtuluhum mimma biman qatala biman qutila minkum bi badrin bele yewe jom jojje jom peje en bele so tawi on jehi ton o totta on wonbe ton be pour baron dumen lomtano on be barana don walde badri be fa ba'asa kuffaru quraish umar ibn asi goddo en hen wi umar ibn al-as kambe heferebe gure sheko be neli on e goddo wi abdullah ibn rabi'ata e be neli be do dido fa qala lahu ayyuhal malik
de ɓe jetti ɓe mbi lamɗo hono habsi ɓe mbi Najashi innahu qad kharaja fina rajulun safaha uqula quraish wa ahlamiha o wi odo gorko ko woni fi gorko goto yalti e amen o dayni haqqillaaji quraishian ko be pop e berde mo fu o bonni ha boni wa za'ama annahu nabiyyan nabiyyun wa aaji o wi ko annabi wa annahu qad ba'atha ilayka bi rahadin min ashabihi liyusidu alayka qawmaka aywa o neli do hen yimbe makko yo ngar e wuro ma he pour bonna yimbe mabbe aywa bonna dine ma fa ahbabna an natika wa nukhbiruka khabarahum min jidi ardeman min kalam ma khabaru mabbe e ben do wuro he wa inna qawmana yas'alunaka an taruddahum ilayhim yimbe amen makkana be ene nyaagi a lamdo o tottita min be be gartata makkato fa gal lamdo wi e min nani ko kaldon ko onon nelabe makkanabe hatta nas'aluhum ha be bidon be min namdo dumen fa amara bihima o wi be gadde fa hadaru be gadda falamma ataw baban najasi de be ngari ha e damal najasi balu be ngone wiide kambe julbe be sahabaabe wonnobe masalan hafsibe be ngari ha e damal persida o be bi yastazinu awliya allahi yidbe allah e jiyaabe allah ene kitino pour nade fa qala o wi izunu lahum jamirebe be nat fa marhaban bi awliya illahi ta'ala ko bi jiyabe allah kay bismillah mabbe fa lamma dakhalu alayhi sallam de be nati masalan ani de galle o be tawi habsa anani de najjasi kala jal nado do wadanta mako sali jodi non kambe sa baabe nalad allah wonbe wuro makko be de be ngari e galle makko de be bimo ko assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh be badani sali kam fa qala rahadu heferebe nelanobe be bi ayyuhal malik alam dala tara anna saddaqnaka innahum lam yuhayyuka bi tahiyyatika allati tahya biha o wi bela ayyani ko min kalam ma ko woni gong ayande be ngari de be calminani ma salminango ngu yimbe ma calmintumango fa qala lahumul malik ma mana'akum an tahayyuni o bi onon edo arbe do be ko hadi on salminde min calminirte min qalu inna hayyaynaka bi tahiyyati ahli aljannati tahiyyati ahli tahiyyati almalaika o wi min calmin ma ko salminango nabbe aljanna min calmina ko salminango malaika fa qala lahum an-najasi ma yaqulu sahibukum fi isa wa ummihi o wi holko neddo mon o annabi mon nelado e mon o holko haali isa e annabi mo e yummo holko haali mon fa qala ja'rafu ja'far ibn abi talib mawnum sayyidina ali wonno hen e sahabaabe ferbe yaabe ton be en wi ja'far ibn abi talib on wi o wi yaqulu huwa abdullah wa rasuluhu o wi de kanko de o wi wande masala isa ko maccude allah ko nelado allah wa kalimatullah ko kongol allah wa ruhun minhu ko ruhu ummade allah alqaha ila maryam al azra ay wa obeddi ruhu o fewde maryam pelemlemo wa yaqulu fi maryam innaha al azra al batul o wi maryam ko pelemlemo ganda ko lab dala o wi kanko o saha kanko ne fa akhadha an najasi yu'udan min al ard najasi hocci leggel e leedi he o jetti leggel gel o wadi ni wa قال والله ما زاد صاحبكم على ما قال عيسى قدر هذا العود o yimi wodri allah ko biidon neddo mon o wi e isa ko isa beydari dum ko foti gel do leggel wonde isa ko maccuda allah wonde yummu isa ko batul ko ko labdo ko batul ko azra ko pelemle mo hay gor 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 meeda yettadum wallahi ko ni isa wi no min de wa halika halatan takarihal mushrikuna qawlahu kongol makko gol o haali gol heferebe be makkanaabe nelno ton be jese mumen bawli wa taghayyara wujuhuhum jese de bayli fa qala hal ta'rifuna shay'an mimma anzala ala sahib mimma unzila ala sahibikum kanko najasi o wi sahabaabe be wonbe tonbe o wi holko gandudon hunde won ko gandudon hunde e ko jippinaa saha annabi mono qalu na'am bi aha won ko min gandi qala iqra'u wi jange fa qara ja'faru surata maryam ja'far jange surata maryam wo hunaka o saha qissisiyuna anani andube ne don ila akhir al ayatayn fa qala an-najashi li ja'far wa ashabihi o wi ja'far ane wondi be ma idhabu jehe fa antum bi ardi aminuna jehe ngone ileedam he odon kooli hay hunde jogorani yande modon aha
dum woni sababu won riwayuji bi inna umar odo umar ibn al-asi odo jabi allah koy juude najashi wa bidhalika yulghazu en jirgore dum do en jirgore fa yuqalu sahib sahabiyun aslama ala yad tabi'in wa hal sahaba jabdo allah e juude tabi'i e juude tabi'i andi tabi'i ko mo yiani nelad allah o wi tabi'i sahabiy ko jido nelad allah jonon jido nelad allah jabi allah e juude mo yiani nelad allah hol ton ko do sa nandam ko odo odo umar ibn al-as nde o jabi allah e juude najashi najashi jabi allah ko juude ja'far as-sadiq kono najashi meeda yide nelad allah ha may meeda hay goto o meeda yide nelad allah hanyalama goto o ferani o ummi hafsa o yihru madina o yahani ha umar ibn al-as nelanobe be hen goto jabi allah juude makko be heferebe makkanabe nelno e makko be hen goto kisi jabi allah ko juude makko kanko najashi on don non de jabi allah de kanyu fay madina feri tawoyne laad allah sallallahu alaihi wasallam on yi ne laad allah ko jabi allah ko juudi makko kanko ko tabi o melay ne laad allah mun tagi jirge hol sahaba jabdo allah e juude mu yani ne laad allah and sa yam na haawete parce que pibara mu yani ne laad allah ko ma hawrane ne laad ko mom mu meda yi de laad holno wonirta holno tumnirta sahabi ay ko ni o juubi wanati dine kono o yani ne laad allah ko non nati dini yi ne laal allah jiido ne laal foko sahaba mo meeda yi ne laal foko tabi li anna najasi lam yattami bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa anani wa umar ittama'a bihi ba'da an madami min al-habsati ayyo ngan julbe ngon don tan allawi wa annahum kambe la yastakbiruna bi mawnikinak wa idha sami'u sabanani ma unzila ila ar-rasul fujibna fawdana la dalla tara jiya ayunahum gitama be tafidu ene banyo min ad-dam'i e gondi mimma arafu sab ko be gandi min al-haqq e gom yaquluna e be biyanno rabbana jomi amen amanna min gondini annabi ma e deftere ma dum non faktubna windu min ma ash-shahidina taw ko sedeji min taja wa qalu be kale e be njabo ay binanno be kambe yahudiyan ko be ay bino be ene biye be holno kam hol ko jebirton be min gone jabaddo be bi malana ko hebi min la nu'minu billahi min gonginta allah wa ma ja'ana e ko ara amen min al-haqqi gonga hay hunde hadata min du wadde wa nada ma we min damini kay an yudkhilana den nanat min rabbuna jomen ma al-qawmi wonde yimbe as-salihin be ganda ko mojibe julde ki soore juti sela sen biere ndewam tanen fa asabahumullahu allah barjiti be bima galu sabu ko be kalno ko jannatin gese tajiride en doga min taade les mala naru cialli khalidina fiha ka be nyawana be tiasal ton se be nati be njaltata wa zalika nadal janna wasiyal tud non jazaul muhsinina woni jobdi mojjimbe walladina kafaru ben be nganda enen jeddi alla wa kazzabu penni bi ayatina e qur'ana amen allay ulaika be do ashabul jahimi ngoni be jeygol wa nazala lamma hamma qawmun min ashabati an yalzumu sawma wal qiyama la yaqrubu an-nisaa wa at-tiba wa la yaakulu lahma wa la yanamu fi firasin aya garo o jippi koy sahabaabe be badiro batu ewa hankanti koy no matalan anide ewa be galle ismu sey cierno goto ene wi usman bun maz'un ewa sahaba nelal allah wi usman bun maz'un be nelado ari madina kanko fu adi mayde don on don anelado allah wicce gabri makko diyam woni ari gabri di bicce diyam de mato e nelado wicce no gabri makko diyam kanko usman bun maz'un nelado wicce gabri makko bilal wicce gabri nelado allah diyam e do woni pour sa nam dam kan dalil on nelado wadi kam bonani walla e bilal kay ko di bonani kay dum do sa nadi wi pourquoi ram biya dum do usman bun maz'un be may madinatul munawwara kanko adi ubere don nelado allah no wicce gabri hendiyam holko woni sababu be kawri ton wadi saha goto nelado allah o waji be waju mo ganda burtudo kam fo be ngoy darde mabbe boni be pelliti wonde soriji ko Abou Bakr non e Sayyidina Ali e way Abdullah ibn Mas'ud Abdullah ibn Umar Abu Zil Ghaffari e Salim Mawla Abil Huzaifa wa wanani de wal Migdal ibn Aswad al Kanadi e Salman al Farsi e Ma'gal ibn Mughrin e Usama ibn Maz'un be disnodiri be kawri e be worno chomci ciekidi e be jahaji ladde e be kora be tajata e be danota ko e lecce be gonta ñam tew be gonta res rewbe be gonta wadde uurteere be jahay leede hande be may fof hala ka yone ne laad Allah sallallahu alaihi wasallam ne laado nani hala ka ari galle Usman o tawandu Usman bun mazu on
o wi jom suudu makko jom suudu sama bulma zone o wi ko go nanmi e jom galle makko ko goga kanko e wondi makko debbo o non yida fende kanyum ne yida fende yida kadi haltude sirru jom galle mum debbo o wi e rasulullah so tawi ko kanko halama de ko goga so tawi ko kanko halanma dum ko gonga tanela da faati galle mum Allah wadi Usman bun amazun arti jam suudu makko halani mu o wari galle nela sallallahu alaihi wasallam ka e sappo be wonduno be nela do non halani be ko wodi be do be bi e be nyiba e ko korka e be njula be tajata be ndasata rewbe matta Allah be nyamata tewbe daano taa joni non nela sallallahu alaihi wasallam wi mi halana ma on kawri o don bada tel bi a haka ya rasulullah ay hoode min badirani dum so wana majere hela du wimi min demi yamirani dum mi yamiraka dum aha ngande pittali mondi ene joge mon hagge ko re taje daano de njule min de bodo juula bodo daano min de bodo hora bodo taja min de bodo nyaama tew bodo nyaama bellere bodo resa kala gaddu sunnam no yo andu wana e lenyam jiya o rendini tagore nde pap o khutbinani be kanko ne laado Allah o wi ngande woni yimbe bi ene karmina rewbe ene karmina nyamde ene karmina lati ene karmina tuuyoji aduna min non mi yamirani on dum de gono ton kissi sire wuro hubaran wi yaani on gon soriji mi yaani on baado beedo sabu ala e dinam woppude tew ala e dinam woppude rewbe ala e dinam jogade kubo yon ladde ene rewato on o wi lenyolam gol yaad ben ladde e sori en kankan ko jihade ndewe Allah hoto ndewe ko wana Allah kajje bade umraji njule totte asakeje kore lewru korka pocce de Allah foccere on gede mon ngande halkuno adibe on be ko sattinde ndebe chattini Allah be chattine koy mabbe Allah sattine mabbe ay ben ha joli wona mabbe keddibe kubo on kon en be ko sori di ndesata ayumina hada wona mabbe wabe non dum woni Allah wi ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gongdin be Allah la tuharrimu hota karmine tayyibati dagidi ma ahallallahu lakum ko Allah dangnani on wala ta'tadu hora jawte yamirore Allah inna Allah lam Allah la yuhibbul mu'tadin wa yida yawtob wa kulu nyame mimma razaqakumullah ko Allah arzigini ko nyame hen halalan ene dagi tayyiban ene labi wattaqullaha alladhi kulli Allah on mo ganda antum no onon bihi mu'minuna ro gongdini la yu'akhidukumullah Allah non nangirta on bil lagwi anani de emere de ganduda wonde fi aymanikum ere godoje mon wonon mayas bi ilahi lisanu min ghayri qasdil halfi ada hal dayna tambiya ala wallahi walla e wallahi dum wete lawul yamin tawa tayani gonda dum don o wi ka al rangirta ma dum walakin ko woni yu'akhidukum Allah ene nangir on bima aqattum ko pip dol ko pip on dum don ala aymana gondoje kala ko bela da gonda janda Allah wi Allah nangir ma dum sayani fa kafaratuhu kafara mum sayani ida amu asarati masakin ko nyemminde miskine be sappo kala he miskine ko muddu min awsadi ko buri hakidaade ma tudi muna ko nyemminton dum ahlikum koreji modon so tawi masalan ngura fanti wala ngura lesdi ko buri hakko wande hakkude ko so tawi hoddirama mudo makka jarata ko temedde jeegom mudo sewil jarata ko temedde nay mudo samme jarata ko temedde didi njaltinta muddo o koy mudo sewil he ayaltinta to makka to ayaltinta gasamme ga ayaltinta to buri jaasde ayaltinta to buri forde yaltinta ko hakkune min awsadi ma tudi muna ahlikum so dum ala aw kiswatuhum wala koltinon be aha wala ko holtinde be de gorko fof bi den ko wutte tan timmi debbo non ko wutte e kala aw tahriru raqabatin so dum ala dimdin gol dande mu'minatin juldo kama fi kafaratil qatl wa zihari wana ayyo famal lam yajid kala e mon mo dañani ko hala ko a dañani nyamminde de a dañani holtinde de a dañani rimtinde de fasiyamu thalathati ayamin ko horde balde tati dum do woni masalan anani de kafara wodore zalika ko hala ko Allah wi kafaratu woni kafara aymanikum gondo jamon idha halaftum so tawi on gondi on jeni Allah wi wahfazu dene aymanakum gondo jamon so on gondodiram wata taw pirte sa wodi hunde to firtu tawde kay wana mi jokkata en dam dum gonda billahi alladhi la ilaha illa karim wanta halde mum ala dum yan yan bada kafara kalta e makko billahi alladhi min mi jokkata endam yan bada jokka endam bada kafara nyer jokka endam billahi alladhi hakkude kare mi beldinta ala yan wondore mo beldinta be dum gam dum mo
bismillah kadhalika ni no min no feñir no peñiran don ko hala ko ni yubayinu llahu lakum alla ene feñina on ayati dalillaaji ngotin pagu hattan mum la'allakum bele jo onon tashkuru adam manta alla ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gongdimbe alla gande ko innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun rijsun koy wani sababu o sayyidina umar daa umar ibn khattab radiyallahu anhu bi allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan min nyagima an allah ya fenyinan min esangara ko ene selina min pofto on saha jippi yasal umun kon dum non wadi non ko yasaluna ka anil khamri wal maisiri de on ay jippi ne ko dum sayyidina umar wi non anani ahdara rasulullah umar wa qaraaha alayhi nabi sallallahu alaihi wasallam jangani mo ayo fa qala umar wi bayyin lana fil khamri bayana safa jondi min to bilta taw tagal dum allah addi kadi aya goddo la taqrabu ssalata wa antum sukara rasul sallallahu alaihi wasallam sayyidina umar wa jangani dum kadi ayo sayyidina umar wi ha jondi so wala bande min taw bayyin lana fil khamri bayana safa ya fenyir men sangara penyin gol ngada ko cellino won on sa odo ay jippi rasul sallallahu alaihi wasallam no de sayyidina umar wa jangandu ka fagala inta hayna ya rabbi jangan min goppi e jome min goppi inta hayna ya rabbi wani ya ayyuhal ladhina amanu ehe modon masalan gongri be alla innamal khamru ay sangara wal maisiru kala ko wirna hakile ko sangara wete ah bimi kala ko wirna hakile tan ko sangara ah de sayere na hanges ko sangara wal maisiru e ko wite wuri wal ansabu e jalengeji wal ajsam wal azlam e cigaji risun de do gede ko sobeji ko gede nifnide min amali saydani koy golle saydani ko hen jeya dum non fajetani buhu ndento de dum la allakum bele jo onon tufli hono adon male ngande koy innama yuridu shaydan ay saydani muy ko an yugi akone yandinta baynakum hakkumun al adawata ngangu wal baghda e ganyamtumago fil khamri asangara wal maisri e karte wuride e matal asangara allah saydani yidi ko yandinde hakkune modon ngangu de wonno sa yari sangara a hangeta jettoda oy jettoma ngado don kala wala so boy kabot wala so tawi eden bada wuri sa dakki kam tan mi seydane natat so boy kabet dum non ko seydane wadot non wayasuddakum kadi o faddo on kadi an zikrillah ga masalan jangtu wal alla ayata wazifa sa yari sangara de wonno dum kadi sa da wada carte ala hawa hasuko bolot so tawi tan ala hawa ayalta ajulata wa anis salati ga julde kadi hanma en hanma julde en hanma zikrude alla Allah wi fa hal antum muntahuna oro ngoppa yati ono oro ngoppa walla sayna umar wi intahayna min ngoppi Allah wi wa adi ullaha doftode Allah wa adi ur rasul doftode nelado Allah wa hazaru dentode gofi Allah fa inta wallaytum so on gofi so on dunkiti maga doftade Allah fa alamu gande annama ala rasulina ay ko waddi nelado amen al balaghul mubin ko jettingol peengol tan waddi nelado amen du waddi ففي الحديث رسول صلى الله عليه وسلم وقد فعله فلم ينتقل رسول الله للرفيق الأعلى حتى بلغ ما أمر بتبليغه رسول صلى الله عليه وسلم ينجتاك فاتدت الله تبارك وتعالى هاو يتنك الله بينه يتن ففي الحديث تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها ونهارها كليلها لا يدل عنها إلا هالكون رسول صلى الله عليه وسلم يوبي أن إلا والدن والتال تال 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 جمع أو ويكون نيلاو ممني نيلاو أو ويكون جمع ممني على مجو وغول دون لا والسوانا كالكي لأن الله دي حنكو ننبي laysa ala alladhina ala ibn be ganduda amanu ene gongdini allah wa amilu ssalihati dutti golli golleji mojji allah wi bedo ala e mumen junahun bakkat fi ma da'imu kebe nyamno e sangara ko adide harminte e ko be banno wuri be nyami ko adine harminte allah wi bakkar ala e ko bannada ko ko nyamnuda masalan anende e wuri ko adine masalan wuri harminte ko jarnada e sangara ko adide sangara harminte Allah wi bakkar ala hen
ida mattaqaw se be kuli ko harmi be dentima wa amanu be ngokdini Allah wa amilus salihat be golli golleji moddi mattaqaw be tabiti e rentade Allah wa amanu be tabiti e gongdinde Allah mattaqaw be defti kadi be kuli Allah wa asanu be moddini golleji mabbe wallahu lam Allah yuhibbul muhsinina Allah non en yidi moddinbe sabo kanko woni barji taw يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غوندين بي الله لا يبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم وني سباب اودو آي جيبي كو عمل حديبيه حين أحرم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه رسول صلى الله عليه وسلم صحابه من كرمني وكانوا 1400 اون صحابه بن غنوكو اوجنره اتمد دانايون بالعمره بكرمني نكوني ذو الحليفه وارسل عثمان لاهل مكه نلاد الله ندي عثمان يويا مكه يخبرهم بان رسول الله قاصد زياره بيت الله رسول صلى الله عليه وسلم وني هاجوم تنكو ارد جوراده سود yo ya kan go hayidna Uthman do zulhulay fata do yo ya to makka o habara makka nabe nelaado Allah arani habede ari tan ko juurade suudu Allah yebe ngoppan dum suudu ndu fajalasu yantaziruna Uthman debe karmini do ebe joodi ebe pandi ha sayidna Uthman ara fa kana ruhushul barri wat tuyur taati ilayhi min kulli fajjin a joodor tan ha lella wirtoma hay sa welama tan nanga dogata ha ndaw tawma do joodi da jodo sarama ja masalan anani de jawngal ara ha juro e horema foko jarabi andi karminan do makka warata wa dardande jeru wala dum woni Allah wi la yabluwannakumullah Allah ene jarri boro on bi saydil barri aha bim bi sey in hunde minas saydi e raddano tanalu hu hebane aidikum juude mo wori ma hukum e gayo bon sa welama nanga kirsa sa welama pella ma kono fo Allah wi ko jarabi sa memi amayi Allah yubadirini qul ya alamallahu ha Allah beedo andude man yakhafuhu mo ganda mo ene hule dum bil ghaibi e birnal Allah kam na anduno mbele mo beedo andude kadi kulowomo e birnal woddito famani itada ba'da zalika kalama jaggidi cagalnde hada raddi falahu onne wode dum azabul lefte de ganda alimun musde يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غوندين بي الله لا تقتلوا الصيد ودون باري رادانو وأنتم حرمون تاو أودون غودون كارميني حج أودون كارميني عمرة ومن قتله منكم قال إيه مودون بارد رادانو متعمدا ene tay fa jazaa'un njobdi mithlu ma qatala min an-na'am njobdi ko wadi ko mithlu ma qatala min an-na'am sa welama biyani fa jazaa'un njobdi mithlu ma qatala min an-na'am dum ko yeru ko wari to bange nemoraaji walla fa jazaa'u mithlu ma qatala ko njobdi hono ko wari ko ko njobdi hono ko wari ko yahkumu bihi ene nyaawandi don njobdi worbe dido zawa adlin minkum be ganduda ko joomiraabe nundal jompinal en waawbe pesde ben nyaawata de don nyaawal وقال حكم ابن العباس اودو غوركو علي رضي الله عنه في النعامه دمبي ستايكو داو كو غيلوبا ابن عباس ابو عبيده تمبي ستايكو ناغي كوبا ستايكو كوبا كو نايمين ديدو تاوي اناني دي ولا دومسا او ستايكو دومسا باردا كدي كو ناغي ستايكو كوبا كو ناغي ابن عمر ابن عوف عبد الله ابن عمر عبد الرحمن ابن عوف دمبي للا كو مبيوا اناني دي ابن عباس وي kanyum sina Umar bi ho fondu kanyum ne kadi masalan sawari fondu kadi bi ko bewa wala masalan ani de sawari jawgal kadi ko bewa be bi ko dum tan batta de wonno be bi bewa na yardata ni non fondu yardata to bangi jargol Allah wi hadiyan dum don ko hadiya mo ganda njobdi
baligal kaaba tindi ene yettine kaaba tor hirsete sakke teengu e hotbe don be dagota ko kirsa kala do belada ala dum wattake Allah wi aw kaffaratun walla ko kaffara kaffara onon da amu masakina ko nyamminde miskinebe ko buri jalaade ko ada nyama ko fotondiri e ko yimbe be nyamata ko yewa fotti dum e ko barda ko no fotondiri fo dum jobata faami de aw adlu zalika walla yerudum to bange nyamde siyaman to bange korka ewa masalan ko barda ko su wiyama masalan mudduji di ko jeedidi on saha kora balde jeedidi su wiyama mudduji di ko sappo kora balde sappo kala do mudduji di tolni ko dum korata se be nyaawi kambe serembe Allah wi holko wadri ni ko wi li yazuqa bele neddo o heba o meeda wa bala teddeni njobdi amrihi golle de o gollide afallahu alla non yafima amma salafa ko bennuno ko adinde harminte kala ko barnoda hen alla yafima ngande non wamana aad kala mo rutti e dum fayantakimullahu minhu ma alla leptumu wallahu lamda alla non azizun ko poldo e lamu makko zuntiga min jom masalan an leptugol alla ko poldo e lamu jom leptugol alla wi uhillalakum on dangnanama onon himbe be on dangnanama raddude saydul bahri raddando mayo yo on nyam afami ko kala ko wurata so wana e ndiyam ko wayno lingu on jamirama wana non ko wurata jeeri wura ndiyam ko wayno noro en on jamiraka a dum on jamiraka son karmineni makka yo on daddu dum de wonno dum ene wura jeeri ene wura mayo sharia non ittitini ko wayno domru en mboddi en yare en rawandu sayane en liwre en e kala ko jaggitta to bangge masalan diwe dum haysa wari haydara la hunna wana on pami ma dumtum huruman do odon goni e do hurum makka do falaw sadahu halalun falil muhrimi akluhu sharia kam ene jabanma so tawi goddo raddoyi so addi yeyima tawde kanko daddoydo wana karminan do makka so yeyima do soda kono ana raddata kama rawa an abi kama ruya an abi qatadat al ansari gorko wieten ngala kuntu jalisan ma rijalin min ashabin nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi manzilin fi dariqi makkah ko wi min medino bodo jododi e sahabaabe nela sallallahu alayhi wa sallam e galle goto galle woni ko lawol makkah wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amamana nela don yesa amen wal qawm muhrimuna o saha yimbe ko harminbe wa ana non ghayru muhrimin o saha min mi harminani وذلك عمل حديبيه دنكو هيتاني حديبيه فابصروا حمارا وحشيا كان بسحابه بيچويني مثلا نمسا ايوا انا مسغول اخسف النعل فلم يرني ياذنوني فلم يؤذنوني وي مين مبودو جوغي سوكلا mbodo nyota padam be kalanani mi non wa ahabbu law absartuhu kambe harmin be makka be jidi hanino mi yi lella ba faltafattu tan jeccitimi fa absartu njimi lella fa qumtu ngummimi ila al farasi pewme puccu fa asaratu taw mbodo wanno e mudum hirke summa rakitu baddimi wa nasitu sawda jejjinmi karwas wa sar'a war rumha jejjimi kadi gawal e garawol fa qultu lahu mbimi be nawal huma li kemne kam garawongol e lañangal fagalu la wallahi la nu'inuka alayhi be mbi wallahi min ballatama e dum don fagadibtu un tikkumi non kabe cali walude mi ko wa nazaltu tellimi fa akhastuhuma nangumi garawongol e lañangal humma rakibtu baditimi puccu ngu fasadatu alal himari aywa hankandi ndongmi e do masalan dum saba fa agartuhu nangumi dum saba barmi dum humma jitu bihi gaddumi teewngu anani yettimi teewu gadda mata tawmi masalan ngundum saba ko mayba anani fa waga'u fiha ياكلون كم بفوق بنجين هم بنقول نعم هم إنهم شكوا في أكلهم بتشكيتين أيوة كم نعمكوا يأتي إنه موت يعني بوالا موت يعني بسبب كم هرمين بمكة فروحنا وخبأت الأدد فأدركنا رسول الله صلى الله عليه وسلم
o min jehi min keptoyi rasul sallallahu alaihi wasallam fa sa'altuhu namdi momi dum don fa qala hal ma'akum shay'un minhu o wonko jogi don he fa qultu na'am bima ha fa nawaltuhu tottu momi han gari buwal gal fa akala min ha o nyaami hen o huwa muhrimun taw harmi ni makka deke en paami karminan do makka ene nyaama aha karminan do makka ene nyaama rasul sallallahu alaihi wasallam wiibe inna ma hiya da'umatun ad'amakum Allah dum do ko nyaamande de Allah nyemmini on kambe sahabaabe be kebe harminanobe makka kanko bardo lella ba o bo dumsa o o harminanani makka deke ene dagi mo harminanani makka so tawi wari karmindo makka nyaamde tew lella wala tew koba wala tew masala dumsa be da ko an araddata ko so radama yeban so faama Allah faama won dalilo وَاتَّقُوا اللَّهَ كُلِّ أَلَّا الَّذِينَ أُنْ إِلَيْهِ كُفِيُوا دَمُمْ تُحْشَرُونَ نُتِرْنَ جَعَلَ اللَّهُ الْكَعْبَةَ أَلَّا وَدِي سُودُ أَلَّا وِتَيْنُ كَعْبَنُ الْبَيْتَ الْحَرَامَ كُسُودُ هَرْمَنْتِيرُ قياما للناس كدرر قال يمبي أنا ندي والشهر الحرام أنا ندي بمعنى أسهر الحرم لب هرمنتيجي سانام دامك هم تراندو دو سفتراندو تاسك هاران مثلاً دوم جمعة دو يوم ما نوم ياوا ديبيت اللي بيهر منتج ساناني أسهل الهرم واللي بيني كصفت وران التاسك إهاران ما نوم ياوا دي وني أسهل الهرم واللي بيهر منتج دي دوني دي دو habetak hay god habetak Allah yemiri yo yimbe ndokku heferebe autorisation ngati edi do lebbi kabetak wala hadiya Allah yemiri kadi o wadi kadi hadiya hadiya ko wete hadiya e gala ida e mede yuji badade meda yuji ene karminen ene harminen be makka mbadi hen mede yuji sa yi nganda dum do wana ko warete goppa dum basa warde zalika de do gede badade Allah bi wadirni ko li ta'lamu mbele gandon annallaha wande Allah ya'lamu ma andi ma fi samawati ko wone asmanu wa ma fil ardi ko wone leyt Allah ene andi dum wa annallaha gandon Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko gandu gando ala ko majji dum non i'lamu gande annallaha nalamda Allah shadidul iqabi kanko woni chatudo lepte wonande anbe makko wa annallaha gande Allah ghafurun kanko woni jafotodo jiyabe rahimun jurmotodo be ma على الرسول وناني ادو نلادو الله وداكي مو الا البلاغ سو وانا جتين غولتان كو هدي كوكو الله جي والله لام دو الله نو يعلم وما عندي ما تبدون كو بينينتون اي غول وما تكتمون اي كو تشودوتون فو كانكو الله ام عندي فيجازيكم به كانكو وني جوبو وون دو قل وي لا يستوي الخبيث فوتو ديرتا كو هارمي نون ودي يبي كو داغي ولو اعجبك حيث وليما كثرت كيو غول الخبيث كو بوني حيث كو بوني كو سو هيوين فوتو ko dagi kam e ko harmi waawa fodde ko moddi e ko boni waawa fodde hay sono kom aduna hanne on wayni ko boni buri hewde e ko moddi andu kam fatata kam ko boni e ko moddi hay so kon aduna men hande oni ko boni buri hewde e ko moddi kono de dum de hora haawede ko moddi kam e ko boni waawa fodde tan ayan joni neddo wadar ko boni mbiyama ko badda ko de moddiani di gandu mi fodde ne bada di an neddo wadi ko boni an bada ko boni an ka huibere aga ka daydo so neddo wadi ko harmi danya bakkar ade yanana moddiani ande ko bira yim fo le bad an kay wopputa taade ko yobe bad an kay horwat kon enen ko dum biete di kaari en gandumi de kaari ele ne bada in gandumi cierno kaari ne bada di cierno kaari wadi ko boni na tane wadi ko boni cierno kaari wana Allah cierno kaari ko neddo neddo kay no wofa Allah hi sa testimo ko neddo ma an ma wor ka wadani ko wadi ma wor ko wadi ko moddiani an kay wattan ko moddi oto wadde dum fattaqullaha kulli alla ngoppe ko boni ya ulil albabi e he modon jomiraabe hakillaaji la'allakum bil jo onon tuflihuna odon male wa nazala aya garo o jippi ko lamma kasaru su'alahu sallallahu alaihi wa sallam ya kambe he kambe sahabaabe no mbade sen sahaji ni tan kaza o ene tagi kado hala kaza o ene tagi kado hala kaza o ene tagi kado hala be namdo mo ngo namdi de ganda hayso namdi joomum jaabama metinat be namdo mo din namdi o wi law ajabahum an hala shaqqa alayhim be namdo hunde se be jaabama ma dum satte mabbe wa an umuri law ajabahum bi hala sa'atuhum
benam do mo gede so jaba metabe fal awwalu kasuali anil hajj hal huwa wajibun fil umrati marra fil umri marratan aw kullu amin marratan benam di be bi hajju wadde yibbe ko kala kala ngurdam ma fu hajjo gotol wala lewru fotane wala hida fotane waddi ma an dum joni so tay Allah win kala hitaane waddi ma mus wana ha walla wasani kasuali rajulin an abihi ba'da mawtihi ayna hu wan waji goto namdi nelad Allah babam de mayi to wadi neladi bamana na jeygol o metti no o bayeso bawli Allah jippini ayo Allah wi wa ya ayyuhal ladina amanu e hey modon gongdibe Allah la tasalu horo namdoto de an asiya agede de ganduda intub dalakum tasawi fenginanama wonande on tasukum metta on ko ganduda sa halanama mettuma foto namdo wa in tasalu anha sa on namdi maga huunde de ne wad no way hina yunzalul qur'an sa hade qur'an jippinte e zamanu nelad Allah tub dalakum penginane don kala ko namdi don e sa rasul sallallahu alaihi wasallam sa hade qur'an jippoto gasani kon halante joni non afallahu anha na'am Allah ya fi mako namdino don ko benni oto duttude hen non hankan wallahu lam Allah ay wa ghafurun ko jafoto do halimun mun kada salaha sabu namdino ma de do gede taw mun yimbe min qablikum ko adino on be namdino ma annaba mabbe kaalini be ko do tiagal dum be badi goddum summa asbahu be betti be battini biha e ko be namdino ko kafiri ne ke be yeddube be namdino ma gede Allah adani be ko be badani ma ja'ala Allah Allah non lawdinan min bahiratin ngeloba ba ganduda enen biata maaji niba to bangi pular kono ngeloba ba maana mum fa ngeloba mata tantiju khamsatu abdunin fi akhiriha dhakarun fatashqu uznuha wani bahira ko ngeloba ba ganduda jibina deedi joy kanji foko debbi boli naam jibina tagal do bingel bingel wona gorel ngel bingel no be tiaka be tag ba tadja nofu mum naam be biya baado ngeloba hankanti waddetaake biretaake riddetaake so ari na nyama wopetan hay so ngesa ma naata wopatan so ari na yara hay so ndiyam ma wopatan so tawi masalan miskina Allah hawri hene ladde waddotaako faami ba wiete bahira Allah wi lawdina dum kambe tan perindi be mbadi kono wadaani dum wala sa'ibatin na'am Allah wi lawdinaani ndahanaaba jalengeji eyyo ndahanaaba jalengeji na'am ko ngelaaba ba ganduda jibini deedi sappo foko debbi boli na'am deedi sappo na'am reedu foko dewel ha timmi deedi sappo so ba timmini deedi sappo ha ngadi baan waddetaake baan kosam mum nyaametaake nyaamata kosam mabbo so wana tukolon wala nayebe kos ben tan nyaamata baan biete sa'ibatu faami wala wasilatin Allah wi wadani ngeloba ba ganduda ko jokkondiraba wala damwol dum ko damwol wasilata ko damwol ngol ganduda deedi jeedidi jibinta ko didon didon puneji heew danji joni non so tawi jibini tiagal deedi jeedidi di jibini gotel tan hankanti biye baado ngel do gotel jokkondiri e banum debbo hankanti baado ngol do damwol ngol wayata kono ngol ngel ba benden do jon jonni hankanti ko jalengeji tan jeyi rewbe nyaamata hen debbo naftorta ko hen ha damwol ngol maaya so damwol ngol maayi jibi kambe worbe be be nyaama rewbe be nyaama so tawi ko dewol wonno so tawi jibini ko dewel wartan tiagal de puneji jeedidi jibini ko dewel dum rewbe worbe fo nyaamdan so tawi tiagal puneji jeedidi jibini ko gorel be kirsa kambe worbe be fo be nyaama hankanti
falaw qalu wasalat akhaha fayutrakunahu ma'aha fala yuntafa'u biha illa ar-rijalu duna an-nisa so tawi jibini ko dewel be biyan gel do dewel jokkondiri e dewa barewi ba jonnon hankande yo hankade woppe naftortaake dammongol naftortaako dum so wana gorko debbo nyamata dum woni waqalu khalisatan lizkurina wa muharramun ala azwajina warbe amen tan njey kala gorko ala debbo ala hen harme mudum ba wete wasila wala hamin allawi lawdinani kadi ngeloba biete ba ham ham ko kal haldi wa kada ba firat kal haldi banganduda kal haldi ndi so hollini ngeloba tan jibinta ko ndewa kala ngeloba ba kal haldi ndi hollini jibinta ko ndewa ha woni deedi jeedidi be biya non tawde woni deedi jeedidi ndi do kal haldi hankande waddataake ndi waddataake ndi waddataake hankande Allah non wi lawdina dum kambe tan perini woni ma ja'ala Allahu min bahiratin Allah wi wadani ngelaba biitebe majini ba wala sa'ibatin Allah wi wadani ngelaba ba ganda ko ndahana ba jalangeji wala wasilatin Allah wadani damwol gol ganda ene jokkondira e gelangeji Allah wadani dum wala hamin wadani kadaba ngeloba kadaba wanande gelangeji Allah wadani dum kambe tan walakin alladhina kafaru wa kambe bedo heferebe yaftaruna kambe ngoni fepintobe alallahi alla alkadiba fenane wa aktharuhum ko hewe mabbe la ya'qiluna ganda kebe fepindibe on wonno ewa kambe arbe wattande be jitan ko babirambe be badbe cikkar ko dalilu madi taw ko ferindibe tan wa idha qila lahum allawi sabbi biyana mata ala ngare ila ma anzalallahu fewde ko alla jippini wa ila ar-rasul fewde ko nelada alla jippini ko dagi dangnane don ko harmi karminane don dalu be bi asbuna minan yoni min ma wajarna alayhi ko min tawi mudum aba ana babirabe men sharia dine mo min tawi babirabe bada on tan yoni min allawi dum hawni dum yonan be walaw kana haysa lati ma aba hum babirabe la ya'lamuna shay'an ganda haydara isa bama anda haydara rewa dine mo wala ya hataduna pewata fewde go ya ayyuhalladhina amanu ehey modon gongdin be allah alaykum anfusakum ngande koy mi waggini on koy mon allah wi mi waggini on koy mon maana ilzimu ay hifdha anfusikum niibe erende koy mon wa hidayatiha erende fitanu e fewnu fitanu e dandu fitanu e jeygol dum do ko as ismul af'al alaykum anfusakum ka ilayka wala dayka non way allawi ilzamu alaykum anfusakum alaykum anfusakum warada wadi nyalama goto anna siddiqa ababakr siddiq qala yawman ala al-minbar umiru man abedo minbar ya ayyuhan nas ehe modon yimbe innakum taqrauna hadhihi al-aya odon janga odo aya watad'unaha fi ghayri mawdi'iha odon jetta odo aya pawon mudo fata fawet wala tadruna ma hiya on ganna on aya wa inni numin sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam mi medino nande nelad allah sallallahu alayhi wa sallam omo wiyanno innan nas idha ra'aw munkaran falam yughayyiruhu ammahum allah bi iqabin o wi minani nelad allah sallallahu alayhi wa sallam so tawi ji pankare ene golle mbaylan so tawi jayi ari baddo o emo wadani o fof jayi o hebadu so tawi pankare nanan bade e wuro bellanteje nanan bade e wuro gulali nanan bade e wuro finaluji nanan bade e wuro baluji nanan golle wuro khumbaluji nanan golle wuro yimbe wadbe be badani be kadani so bone o ari wana wadbe khumbal be tan wana yaabe final be tan jaado final emo yahani final fo ko kala kala nyok cior gol sumara keccho bone war oto sikku tan an tawde an a yahani ton so bone ari tawatama don ala jorgol ene sumara keccol en biya jorgol sumata keccol yaato di gondani de se di gondi de nawara
o wi fa amiru bil ma'ruf kade ko moj jamire ko moji wana haw anil munkari kade ko boni wala taghtaru bi qawlillahi azza wa jalla hoto kom torede do alla wi no ya ayyuhal ladina amanu alaykum anfusakum alla wi onon yimbe mi waggini on koy mon hoto kom tor de gol ko gol de fayaqulu ahadukum ala nafsi min de ko haram tan bawmi rend mi wanda ko god hoto wi non de wallahi la ta'muruna bil ma'ruf wala tanhauna anil munkari mi wodi on jamirtu ko moji on kada ko boni sudum ala la yasta'min Allah alaykum shirarakum fayasumunakum su'al azab sudum ala Allah wurta e modon burbe jazde e modon ena bada on ko boni jamma e nyalama tala ko bawdon hen burbe jazde e modon Allah wurta ben e modon ena bada e mon ko boni onon julbe be tawala ko bawdon hen on saha summa la yad'una khiyarakum fala yustajabu lahum na'am mojjibe mon duwo Allah salo jabat tako mojjibe mon duwoto nobe jabe duwo no on was jabe na'am sabu bonandeji mon wa qala sallallahu alayhi wa sallam ma min qawmin umila fihim munkarun wa sunna fihim qabihun falam yughayyaruhu wa lam yunkaruhu illa wa haqqa Allah an ya'ummahum bil 'uqubati jami'an thumma la yustajab lahum obi kanko rasul sallallahu alaihi wasallam obi kala yimbe be ganduda bonandeji ene bade e mum ene ndara sunnaaji bondi ene bade e mum ene golle e gure mum ene ndara mbaylani chalaki mbaylani chalaki o wi so wana Allah jojja e mabbe kumna be kambe e wadde be fo lette baddo o emo wadaade fo bonena wara mojjube nduwo wasa jabet وقال الصديق ايضا ان هذه الايه تعدونها رخصه وي اودو ايه اودو ليمتام اومو نبي كون والله ما انزل ايه اشد منها الله جيبيناني ايه بوردو ساتودي اودو ايه عليكم انفسكم فوفو بوردو بينا wana ko cikkatako e tawde ko maggini mo hore ma tan hankanti firtenko an ko hore ma tan bawda hadde ko boni keddi fo o wanda na goga de eden deji de ko dama en kaloy anke ay gor danake wure he mimi hande anke ay gor danake wure he dimi nan deji hadannobe woppe kadaani فلا يعجبه راي غيره ولا يقبل رسسن لاديما ريدو اوانداك سنيد فوجيني ما اوانداك زاد الخازن في تلك الروايه خازن بيدي اودر بعد قوله فعليك بنفسك ردع الاوامي دوبدو كو غفغول دندانغال تاغوندي فان من ورائكم ايام الصبر غاندي اني تي ياسو مودون اني تياغال مو اني ياسو مون نيالاو ماجي مونيال فمن صبر فيهن غبد على الجبر للعامل فيهن مثل آخر 50 رجلا يعملون مثل عملكم قوي nyalaw maaji muñal mangare mon kala e mon burdo munje way kono tamdo julmere jeyngol e juri mum nyande hen munje e ettude julmere jeyngol tama ha nyifa e jungo ma foti Allah e musti kollobe ko boni be muñante dum en مثل مثل اخر 50 رجلا يعملون مثل امركم فد تشاباند جي غوركو ان غولا هنا غوله مون دي قلبي رسول صلى الله عليه وسلم سالت انها رسول الله صلى الله عليه وسلم ميدن نام نلاوي اعتمروا بالمعروف kala ko moddi bade watana haa anil munkari kado dire ko boni jamirir de gol fof yo yamir goddo yo ko moddi yo hat dir goddo wadde ko boni hatta idha ra'aita suhan muda'an ha sa watti yide ko wiete awre ene dofta wa hawan muttaban awatti yide bellanteje ene golle o dunyan mu atharatan aduna ene burna e dow lakhara wa ijabu kulli zi ra'yin zi ra'yin bi ra'yihi goto fof fere mu yoni dum Allah wi sa yi hankandi wayini fa alayka nafsaka hankar topi hore ma an hankar bone wadi
ilallahi koy Allah non marji ko woni rutorde won jemi an onon fof fayunabbi ko ma wahala noy on bima kuntum kolati don tamalo o don golla ya ayyuhalladhina amanu ehi modon gongi be Allah shahadatu sedam fagal baynakum hakkune mon ida hadara so tawi jimi ahadakum gotum al mautu mayde so tawi neddo dari mayde hankanti maliji mayde ngare mum hankanti o yi on koy mayde hinal wasiyati sahande o yidi wasiyade o ma hala ko rewete o ma hala ko rewata allawi iznani ko dido jondarnota zawa adlin minkum taw ko jomirabe nunde taw ko e modon be jeya taw ko julbe darna dido nundude daro yesoma kala ko dewata kala ko deweteda aw akharan walla ngaddon dido min ghayrikum be jeya kay dine mon in antum darabatum fa tabi ko on danni be fil ardi leedi fa tabi ko kongo gonda be kodduda be ko hefere ngadda be ndaro kala ebe binda ada rewetel ada rewatel bodo moftitel bodo jogi dum bodo wayni dokkane kam karitel be binda joni ka dannino do fa asabakum hebi fa asabatkum hebi on musibatul maut musiba mayd hebi on ton mayd hankante ari hankante ada yidi wasiyade Allah wi ya darnu dido julbe nundube so dum ala ngadda dido be ngala e dine mo to heferebe kono ko worbe gono Allah wi ben don be gona julbe be so tawi ko ben don basida kalda Allah wi onon heddibe ciagal makko so mayibe heferebe gomis e ilzater ben cedino wande de o mayata de ngaddi kayde ne bindi bi ko dum do o wi o murokki karitel be kolli en kayitaaji di Allah wi tahbisuna huma darnon be min ba'di salati ciagal de juula takusan ayuksimani billahi be gondira Allah inir tabtum so on cikkitima ke be kali ko tawde be kalani on be bi o wi o ma rewa tel kari kaza o ma rewa kari kaza o ma rewa kari kaza en cikkitima mabbe en darna be ciagal takusan juma be gondira Allah be biya la nashtari wallahi min gustita ko bihi Allah tamanan kalisal galilan seda jaranani min walaw kana al muqsimu lahu za qurba hay sinno godan tero o energy de makko tawde be jidani dine ko ni batten be biya wala naktumu min chudata shahadata allahi sedan fagal allah gal yamiri min innanu minan idan su min chudi laminal athimin ko e bakko dinbe min jaya be kala ka hala on saha gollen ko be gaddi ko fa in uthira so tawi jellitama ciagal de be ngodi ala annahuma wande kambe be do wonnobe be istahaqqa be jojjidi isman e bakkar kebe jamfibe kebe ko be kali ko kebe fenbe e sedan fagal gal be cedi gal en pami dum fa akharani do ko wodbe dido yaqumani daro maqamahuma darorgal mabbe gondoje kuccitine e mumen min alladhina iben istahaqqa alayhim ben ganda ene jojji e mumen wasiya o hol ber ronobe be ben darto al awlayani koreji maydo fayuksimani billahi gonay wonde do Allah biya la shahadatuna ay gondore amen sedam fagal amen wallahi ahaqqu buri gomdude min shahadatihi e sedan fagal bedo kebe kali ko wana gon be biya ko ni tigi ko ni be biya be biino waji o wi ene kali rewdu milliongaji 10 wana gon on ko milliongaji 2 rewata be gonda wa ma'tadaina kambe ne be biye be jawtani gonga fewde fenan inna nu min izan so min jawti gonga fewde fenan la min adh-dhalimin koy ton be min jeya Allawi zalika de do nyaawore e ruttede wondore de eronobe be Allawi adna dum burata ballade an yaatu kambe sedinobe be wala wasiyabe be de be gaddata bi sahadati e sedan fagal ala wajhiha e yesumum sedan fagal gal no foti wadde ni be bawata adude tawde waji o may ko gabo wala may ko kongo be tawa ko waji be ngari bi ko ni ko ni onon wuronobe onon gondata ben ko be kali ko wana gonga tawdo cikkitim
aw ya khafu wala so tawi kadi buri ballade kadi an ya khafu de be kulata an turadda aymanun de ruttite gondoje de baada aymanihim chagal gondoje ronobe be ha be ngona ko yali fuuna ala khiyanatihim wa kadhbihim be ngonda be be waji be ko jamfi be ko fenbe on sahabe kersa be jab allahi wattaqullaha kulli allahu rabbene wasma'u kedo de ko jemira don wallahu lamdu allah non la yahdil qauma allah fewnata yimbe be ganda al fasigina yaltube doftare to bindol bodi won bindango sabone ko do nyojjata sa nyojji e gayni hankanti anati ko jeli fo keba jeba no beldada jeba do beldada tawa alga ha cedele goto.